fof ha endo ɗum fof aɗa yiya hen fulɓe kono noon ko ɓuri hen hewde ɓeɗon fulɓe fof hande koɓe fulɓe e ƴiƴam e ɓandu kono noon fina tawa maɓɓe aada maɓɓe cosaan maɓɓe e demɗe maɓɓe mbahlima ɓe goppi pular eɓe kaala ɗemɗe eɓe tawi ɗon de ko ɓuri hen hewde nden noon fulɓe gimmi ko dingere adam woni continent Afrique précisément woni Éthiopie hande woni Égypte hande woni Soudan hande ɓe carima noon e dingere Afrique fof hande sabu ɗum ko leyɗele 50 e leyɗele 4 goni hande e continent africain woni dingere Afrique ko hen leyɗele ɗiɗi pet goni ngala fulɓe ko heddi ko fof fulɓe ne hen min hooram mi yiiri gitam hen e leyɗele 4 e leyɗele 3 43 pays mi yiiri gitam hen fulɓe ko ɗiɗi pet goni ngala fulɓe e nder Afrique hande leydi ene wiye Sao Tomé Principe huccite koye Gabon ko île wiyete ko Dunde e Pular ɗon ala fulɓe leydi ene wiye Lesotho woni ko nder Afrique du Sud ko royaume Zulu en ɓe ko toon goni toon ala fulɓe so ɓenni royaume Lesotho e kanume Sao Tomé Principe kala leydi e nder Afrique ene waɗi fulɓe inde nde noon ene wahlo yimɓe ɓe tawi ɗon ɓe ene dokka ɓe inde e ɗemɗe mumen mi hokkuma yeru soko Afrique austral joni ko wayno Afrique du Sud en ko wayno Namibie en ko wayno Mozambique en ko wayno Angola en toon ɓe noddirta pullo ko jakite ko wayno Botswana en sa nani jakite tan ɗum firti ko pullo ko ɓuri noon hewde e maɓɓe ɓe kalata hande ko ɗemɗe yimɓe wonɓe ɗon ɓe toon pullo wiyete toon ko jakite sa tellima a ari ko wiyete Afrique centrale ko woni nord de l'Angola ha Zaïre hande e kanumen Congo tokoso toon ɓe mbiyatuma ko Banyamulenge d'origine burundais ou Banyamulenge d'origine rwandais ou Banyamulenge Banyamulenge noon firti ko pullo sa nani Banyamulenge tan ko pullo ɗon kamɓe ko Banyamulenge ɓe noddirta ɓe sa ari noon Rwanda hoore mum e Burundi e kanume Uganda e hen bange e Kenya toon pullo noddirte toon ko Tutsi histoire utu e Tutsi yimɓe nani ɗum ene gandi ko ɗum woni Tutsi toon woni pullo mbaamu Tutsi e ɗemgal Kinyarwanda ɗum woni hoɓɓe ngari koɗo mbaamu Tutsi ɓeɗo ko hoɓɓe Tutsi woni koɗo e ɗemgal Kinyarwanda Kinyarwanda woni ɗemgal ngal utu en kalata Rwanda e kanume Burundi donc ko nanaton ne wiye Tutsi ko fof ko fulɓe ha ɗo ñallunge jaareten hande ɗo e nder ladde Rwanda e Burundi aɗa yiya hen mawɓe haaloɓe Pular no Fuuta Tooro ni ha ɗo gonɗen hande ɗo min mi yiiri ɗum gitam wona go'o wona ɗiɗi joni noon sa yeehi Afrique du Nord ɗon ɓe mbiyata ko Fullan ko wayno Algérie Maroc Tunisie Libye Égypte toon sa nani ko ɓe mbima Fullan tan andu ko pullo ɓe mbima funnangue Afrique noon woni Djibouti Somalie Éthiopie Érythrée ha hen e bange funnangue Soudan toon pullo ne noddire Oromo pullo ene noddire Fallacha pullo ene noddire Fullan sa ari bange men ga enen hirnangue Afrique pullo ene noddire toon pullo ene noddire Mbororo pullo ene noddire Bororo pullo ene noddire Hausa pullo ene noddire Peul pullo ene noddire Tukulor pullo ene noddire Haalpular pullo ene noddire Pullo Fuuta pullo ene noddire Firdu pullo ene noddire Fulakunda ɓeɗo fof ko fulɓe pullo ene noddire onono Mali ni Wasulu ɓeɗo fof ko fulɓe e noon inde nde ene wahlo sono neɗɗo o ɗo woni ɗo kono noon ittani kam inde pullo tigi ko pullo ɗemgal inde nde wawi tottirede fof inde mon tigi kam lasli ko pullo ɗon noon fulɓe gimmi ko Afrique ɓe gimmaki caggal leydi Afrique ɓe gimmi ko Afrique caggal mum noon ɗemɗe kewɗe jalte e maɓɓe leƴƴi kewɗi jalte e maɓɓe mi hokka on yeru ko wiyete hande arabe ko métissage hakkunde pullo e kanume farsi woni Iran hande nde annabi Ibrahima resi debbo mum ɗiɗaɓo leydi Makama ɗum woni Égypte
debbo o wiyeteno ko Hagga inde makko tigi tigi ko on wiyete Hajar e Ɓurana tubakoɓe ne mbiyamo Agar ko debbo pullo o wonno o wiyeteno ko Hagga. Hagga immi koye konngol kaggu. Kaggu ko salndu bandu cate tati ɗo fedande kosam ene joƴƴine beele ene fendo ɗum woni kaggu ko ɗum jibini konngol Hagga. ɓe mbima ɗo ɗum haggi c'était suspendi haggi koko saggi. donc oɗon debbo ko kanko jibjine annabi Ibrahima ɓiɗɗo gorko o yettaki o sowi ɗiɗaɓol o jibini ɓiɗɗo gorko on wuuri ene wiye Yishmael woni fusti ko o moosani jomiraɗo e ɗemngal hébreu. Yishmael mo ganduɗa yummum ko pullo ɓalejo kurum ko on kanume yummum ngari koɗi leydi ene wiye Najjat noon hande leydi ndi wiyete ko Arabie Saoudite kono inde mari tigi lasli inde Arabie Saoudite tigi wiyete ko Najjat ko ɓen ngari koɗi Najjat caggal mum yimɓe jimmi Iran hande ngari koddiɗone maɓɓe ndew mawni o yonti resde kanko annabi Ismaïla o resi Iran naajo hitande fawi hen o seeri ɗum histoire mum ne juuti hitande fawi hen o resi goɗɗo o jibidine mum ɓiɓɓe 12 woɓɓe ne mbiya 12 ɓiɗɗo tataɓo o wiyeteno ko Adabal jibini arabeɓe aduna ɓe fof tous les arabes de la planète sans exception jalti koye Adabal noon yummum ko pullo ɗum waɗi Pular e ɗemgal Iran ko ɗeɗo ɗemɗe ɗiɗi ndendi jibini ko wiyete arab ko mi hokka on yeru. Pular wiyata ko subaka arab nane wiyata ko subka. Pular wiyata ko diine arab wiyata ko diine. Pular wiyata ko deftere arab wiyata ko deftere. Pular wiyata ko hirbade Pular wiya harb woni hare. ko Pular wiyata salligi arab wiya salli. miɗo wawi ɗum no jokkude ɗo jamma ka fof miɗi hokka jeruji baɗi noon nden noon ɗum ɗon Pular kañum jibini arab. Pular sakkiti jibinde e ko ganduɗen enen heɓɓe hirnangue Afrique ga ko ɗemgal ene wiye wolof. Sénégal ko ɓuuri ene haale toon hande no feewi wolof ko daɓɓo Pular tan woni ɗon wona hunde ɓoyde immi tan koye Pular. kala konnguɗi 10 jolfe limɗa 6 ɗi gimmi koye Pular. Pular wiyata ko gerte jolfo wiye gerte. Pular wiya ngemba jolfo wiye ngemba. Pular wiya tuuba jolfo wiye tuubaysi. Pular wiya gacce jolfo wiya gacce. Pular wiya kersa jolfo wiya kersa. Pular wiya jambar jolfo wiyata ko jambar. Pular wiyata ko subaka sa itti ka o heddo suba jolfo ko noon wiyata. Pular wiyata ko nagge sa itti e o heddo nag jolfo wiyata ko nag. Pular wiya gorko sa itti ko o heddo goor jolfo wiya goor. ko noon ha gasi ko ɗum Pular sakkiti jibinde gambagi meɗen ga en nam. donc Pular wona ɗemgal ginningal ɗemgal gongal leñol Pular won fulɓe wona leñol métis ɓe jibina koye nder Afrique jomiraɗo tagiɗo koye nder Afrique ɓe koɗi koye nder Afrique ko caggal mum wone mabɓe jalti jeehi no neɗɗo yaltirta no gonirɗen ga hande caggal leydi Afrique ni. donc ko ɗum Allah jarama Cheikh Oumar Ba. mbeɗa heeɗi komi kettiɗo eyi mbe sikki ko gomen haali ko ma won heeɗude ɗum betti kono min ko gandal am wona wittam ko kawra men ɗum ɗo ko wittama ko tigui rigui kono mbeɗe hawre yimɓe heeɓe o dunun ɓe wittuɓe ko faare arabagal e diima ene mbiyami wonde arabe ɓe jibina tan koye métissage hakkude ɓaleɓe e leƴƴiraneɓe kono wona leñol goɗɗo ngol ɗum ene hawri ko haali ko ɓe on kalɗum o haali hen fulɓe haali hen waɗɓe ɗum noon ko sembinde ko haali ko ngal ɗon banggal min komi kettiɗo. Allah jarama on gominen nam gon nanɗam ngal ɗo hen eyi ko nangal gorko ene soomi namde jeeyi togote eyi hakkude pullo e arabe hakkude pullo e israel hakkude pullo e indunajo
hakkude en leydi ɗi ngoni e Burundi walla Rwanda ɗum en sohna nde Tutsi walla wonde go goɗɗa tasa taw no woodi eyyi bisimilla eyyi hakkude pullo e arabe no mbimami ni arabe ɓe aduna ɓe fof jibiniɓe ko adabal noon jibini ɗum ko ismaila jibini ɗum ko debbo pullo ene wiye Hagga ene wawi ɓurde ɗon wuɗɗude ni kono yimɓe ɓe ɓe keblanaki nande wone gueɗe c'est à dire que annabi Ibrahima e hoore mum ko neɗɗo ɓalejo wonno o jibina ko leydi hande wiyetendi Irak ndi wuro ngo tigi tawrete wiyata ɗum ko Kasdim tubakoɓe ne mbiya ɗum Kasdim kadi Kasdim noon no gandirta tawrete wi ko sa ɓadimo wuro ngo kone wona kiloji 2 ha e kiloji 3 walla 5 ni kosam kaɗam hendu mum kosam pendoɗam hendu mum ko hendu kosam jaɓɓotoma ndake noon wona Kasdim wonɗon tan ko kaɗam sabu ɗum ko neɗɗo ɓalejo wonno ko labbo o wonno koɓe cehannoɓe leɗɗe eɓe jeeya bam makko wiyeteno ko tera sehanno leɗɗe ene tottamo omo yeeya kanko annabi Ibrahima ko ɗum wonno liggey mabɓe ɗon nden noon koɓe lawɓe ɓe gonno oɗon noon kanko e hoore makko ko ɓalejo wonno ko mamiraɓe makko gimmino Égypte woni makama ɗannori jeehi ha toon kanko o jibina toon caggal mum nde jomiraɗo wimo yaltu galle bamma miɗi annoyi waddema ko gannoyimi waddema ko kanko annabi Ibrahima o yalti toon o ari nokku biyeteɗo hande Israël wuro wiyetengo Bir Sheva Bir woni woyndu Sheva woni jeeɗiɗi e ɗemgal Abrani e haad Ishtaim Shalosh Arba Hamesh Shesh Sheva woni 1 2 3 4 5 jeegom jeeɗiɗi e ɗemgal Hébreu mi yiiri wuro ngo gitam kone ɓura laabi 10 noon nde o ari ɗon nde o woni ɗon kanko e joom suudu makko ene wiye Sara on waktu Sara wiyeteno ko Sara o wiyeteno ko Saray nden on waktu Ibrahima wiyeteno ko Ibrahima o wiyeteno ko Habram ko hunde hawnide won ɗon so yimɓe ɓe hakkillaji mumen ɓurani woɗɗude no feewi e miijo wona hunde koɓe pelliti famde kono noon witto ko witto tan ko jiituɗa fof ko noon ko ɗum woni witto a tumnotako e yidde hoore maɗa tumnotoɗa ko e gueɗe goɗɗe on waktu Ibrahima wiyeteno ko Habram joom suudu makko ene wiye Saray ko hunde hawnide won ɗon nde ɓe ngari ɓe koɗi ɗon omo wonde almude makko no wiye Eliazer heege nangiɓe ɗon no feewi eɓe gimmo toon eɓe ngara Égypte ɗum woni makama jiggore woni sodde nguura hitande cooda nguura kono jogoma ha lewru artamo wuuri ɗum wiyete pular ko jiggore eɓe ngara toon jiggade hitande foof omo arde joom suudu makko eɓe jiggo Égypte wonno toon ko fulɓe ɓurno toon hewde ko yimɓe ɓaleɓe kurum hoɗnoɓe Égypte fof ko yimɓe ɓaleɓe kurum daneji fof meeɗa hot toon ko kamɓe gaddi toon kamɓe cinci toon kamɓe kodno toon nden noon ndemo ara toon jiggade saabu ɗum on waktu ko Égypte wurni ko ɓuuri hewde aduna he way tan kono doole Amérique hande ni cewa ɗum ha laaɓi 10 Égypte ɓuurino ɗon ɗum waɗi mama en mbi hade makama ala nde makama woodi ko fote makama woodani so makama gasi hono makama woodata kone hokka finde mum woni ko mama en mbaɗi toon hande ko c'est à dire que ko pular wiyata ko tubakoɓe mbiyata pyramide ko mi yiɗa haalde inde mum tigi tigi e radio sabu ɗum koye cuuɗi ndi jeeya ko tubakoɓe mbiyata pyramide ko o tagi fuɗnage o halfini ɗum jallo o wona noon kanko woni afu o totti ɗum nagge oole nge e kanono puɗal nage o tagi hirnage o halfini ɗum afu fulɓe woni babaho o totti ɗum nagge woɗewe nge e kanume mutal nage e kanume sendu
jaljallo o totta ko fuɗnaange nagge oole nge puɗalnaange e kañum e jeygol comme élément rewo woni sahal o halfini ɗum kah noon woni bari woni sankare woni tikku fof ko yettode wosere fawi tan koye leydi ndi jaaɗa ndi o totti ɗum nagge ranewe nge e kañum leydi sakkiti coosowo o halfini ɗum worgo woni ɓaleeri o totti ɗum nagge ɓaleewe nge e kañum ndiyam holko ɗum firti ɗeɗo jettoɗe nayi woni calɗi nayi gadiiɗi woni afo fulɓe jaljallo o halfina ko diine fulɓe waktu mama en ko kamɓe jogii hatumere diine fulɓe ko kamɓe mbiyata holko dagani pullo e holko harmani pullo ko pullo foti wadde e ko pullo fotani wadde ko pullo jeyi e ko pullo jeya rewi hen ko afo o woni babaho o ko on halfina rendo fulɓe wata fulɓe cirtu rewi hen ko ka woni barinajo o halfina nagge ranewe nge kañum e leydi ko kamɓe piiletono lefol ko kamɓe kalfina laamu fulɓe sakkiti ko coosoho o wumanɗo worgo woni ɓaleeri o totta nagge ɓaleewe nge e kañum e ndiyam ko ɓen kalfina cuuɗiindi fulɓe woni gande fulɓe cuuɗiɗi ɗe ɓeeɗo nayo ko kamɓe jibini jettoɓe jeetati fawi heen woni jettoɓe 12 renndi woni kinɗe 12 fulɓe mbaɗi ko kinɗe 12 ɓesngoli 12 gooto heen fof wonko halfina addani mi wiita ɗum noon koye alkulal naangal sa ndaari ndiyam fuɗɗori ko naa sabu ɗum beeli nuunɗi ɗi mbiyete ko naa ko nuun fuɗɗori ko alkulal naa naange fuɗɗori ko alkulal naa niidi fuɗɗori ko alkulal naa neene fuɗɗori ko alkulal naa niɓɓere fuɗɗori ko alkulal naa kala ko fuɗɗori alkulal naa e pular sa ndaari tawata ko ɗum adi tawata ko ɗum ɓuri sellude sakkiti noon alkulal wa woni w wona mere pular wiya ko ɗum ɗo wattinto sabu ɗum alkulal wa sakkiti kala kone wattindo kala ko alaɗo haaɗi sa ndaari fuɗɗori ko alkulal wa kala ko timmi kala ko hellifa kala kone gasa sa ndaari tawata fuɗɗori ko wa kala ko teddi kala ko wawanaka sa ndaari tawata fuɗɗori ko wa nden noon jabade ko namdal mangal puɗɗuɗo haala firti ɓayri ko kamɓe gadi tageede kamɓe puɗi nden noon ko kamɓe puɗi fuɗɗude haala ko tuba ko ɓe mbiyata prétention ko c'est une prétention pour certains kono noon cette prétention elle est valable jusqu'à la preuve du contraire eɗen goɗɗo tan eɗen ɓeydo famde ko hunde wonde eyyi Allah jarama haɗen andudema nandal gongal ngal mi wasata taw pinena mo jogui nandal tangal ma balide noon Cheikh Oumar Ba jaam banggue bisimilla ma sabu jogui nandal namdalam ɗumin nani saabu gonmi koye janggude mo gandal o haalata tigui rigui ene hawride wonɗo haalata kono min namdalam faati koye o haaliɗo ko heewi ko hol e ɗemɗe o wittata ene paami wona pular tan tawde o wawi hol e ɗemɗe o janggi e hol e ɗemɗe no foti ɗemɗe o wittata e nder mumen ɗum woni namdalam nanda o faami namdala mi faami a jarama no feewi mbittanmi koye ɗemngal pular sabu ɗum ngal ɗon ɗemngal pular angal jibini ɗemɗe kewɗe miɗi witta noon e ɗemɗe goɗɗe miɗi witta ko wayno ɗemngal ene haale e jubbito angal wiye oromo koɓe fulɓe miɗi witta e ɗemngal wasulu angal haale to mali to koɓe fulɓe
miɗi witta e ɗemngal hébreu ngal haale to leydi Israël to lafili yahudu ko jiida e juif yahudu ko pullo jiida noon e juif juif woni neɗɗo tuubɗo naati e diine yahudu noon ko leñol won noon woni ɓiɓɓe 11 annabi yaquba ɓiɓɓe makko worɓe 11 ko ɓeɗon mbiyeteno bani Israël ɗum firti tan ko yimɓe 12 fulɓe ɗe ɗum mataw ma en garoy hen kono noon mbittanmi koye pular miɗi witta pulareje tati c'est à dire niveau ji tati pular ko ɗemngal de communication ɗemngal ngal yimɓe ne kaalaka kono noon kadi pular ko ɗemngal diine kono noon kadi pular ko ɗemngal historique ko histoire sa tugnima e pular a witti tarika woni histoire ma faam hen ko heewi kono kadi pular ko ɗemngal science e hoore mum c'est à dire pular c'est une langue scientifique e mi yaani ɗemngal bawngal ɓurde wonde pular ɗemngal science so tawi fulɓe paami ɗum so tawi fulɓe kuutorima ɗum mi hokkuma tan yeru tokoso wona yeru mawɗo ko yeru tokoso ko pular tan fecci ɗemɗe aduna ɗe fof ko pular tan fecci gueɗe ɗe par bahet waɗi ɗum doge kala ko juuti feeɓi korogere mum bange kala ko murliɗi tekki korogere mum bange hunde fof no taggori korogere mum bange ɗum waɗi pular jiida e ɗemɓe ko wayno ɗemɓe latin en ni walla anglo-saxon soko anglais joni fof ko je tan je soko français ko le ou bien la so wona le tan ko la ko dewol e gorol ɓe mbi ɗum ɓe mbiya kala ko woni dewol ko la kala ko woni gorol ko le eyyi noon gomnen jiɗandi ko la classe nominale comment la classe nominale eyyi joni noon sa daari e adunare nde gueɗene ɗo ɗe gona gore ɗe gona dewe somi ɓammi yeru hayre wona worde hayre wona rewre eɗen mbawi wiide gertogal dewal eɗen mbawi wiide goriyal ɗum c'est masculin féminin kono noon hayre une pierre ko purement arbitraire tan wi ɗum la kono noon fawaki hay nokku joni noon mi hokkuma exemple ƴiƴam neɗɗo fof ne andi ko woni ƴiƴam kono noon so yimɓe kettima konngol ngol attentivement ƴiƴam la science a prouvé ƴiƴam ko mbuura woni ko woni e nder ƴiyal e nder luuro ƴiyal ko loowi toon ene ɗaati ko ɗum woni mbuuwa moelle e français ko ɗum fewnata ƴiƴam ɗam so fewni ƴiƴam ɗam ha gasi ƴiƴam ɗam rewata koye ƴiyal ngal ƴiyal ko ngal tekki ko ngal tiiɗi ko fof sa daari ɗum à partir de microscope jiyata kone waɗi gudde kewɗe donc way kono éponge ni way kono siphon ni so ƴiƴam ɗam rewi ɗon wayata kono ko ƴiyal ngal e hoore mum ngal warña ngal waaƴa woɓɓe ne mbiya waaƴa ngal warña so ngal warñi ƴiƴam ɗam yaltina par toɓɓon par des petites gouttelettes sécrétion ɗum ko mbiyata sécrétion ko donc ƴiyal ngal waɗa sécrété yaltina warña ƴiƴam ɗam ɗon ƴiƴam naata e nder ɗaɗi ɗi fuɗɗo yirlaade yaha e ɓanndu ndu fof oxygène o nawa ɗum e nder ɓanndu ndu fof ko ɗum science waɗi prouvé c'est scientifiquement vérifié joni noon liquide oɗon ɗam ɗon ndiyam pulaar wiyata ɗum ko ƴiƴam eɗen nganndi ko woni ƴiƴam ko wojji ko kono sa ndaari ko ƴiye ƴume e nder ƴiƴam aɗa nana heen konngol ƴiye e nder ƴiƴam aɗa faama koko ƴumi woni sécrétion donc autrement dit sa firti ƴiƴam e français littéralement ça donne une liquide sécrétée à partir des eaux donc mi yaani fof holno ɗemngal waawiri ɓurde eyyi joni noon mi arino ha e ƴiƴam holno mama en gandiri gila aduna fuɗɗi holno ɓe gandiri
ƴiƴam ƴumata koye ƴiye ko mbuwa fewnata ƴiƴam rewna ɗum e ƴiye ɗe ƴuma yalta naata e ɗaɗi ɗi nde ɗaɗi ɗi fuɗɗo sarde ɗum e ɓanndu ndu fof ɗum waɗi ɓe ginniri ɗum ƴiƴam ko ɓuri heewde e pular sa ndaari fuɗɗoto tan ko inde hunde nde so fuɗɗima inde hunde nde jokka heen goɗɗum mbele fuɗɗode inde hunde nde ene famminma lasli hunde nde nden noon ko ɗum ɗemngal kikkinde woni ɗemngal science ko ɗum ɗemngal diine sabu ɗum sa ndaari diineji ɗi ko ɓuri heen heewde cikkata tan ko ciftorde fulɓe c' est à dire ko souvenir fulɓe heewɓe ene ko heewi souvenir fulɓe ene heen kadi ko ɗemngal poéme ko ɗemngal philosophie ko ɗemngal histoire eyi ko ɗum waɗi ko ɓuri heen heewde mbintanmi koye gonga koye pular sabu ɗum alɗugol ɗemngal ngal foti noon ɗum woni noon namdal ngal eyi sidi ñamata jarama jaram sa heetininde eyi heeɗi eyyi joni namdam timmol ngal eyi holto pullo ummi eyyi to pullo immi e yimɓe ne keewi ɗum namdade pullo immaki caggal dingere adan woni continent africain e pular wiyete ko dingere adan dingere woni continent adan woni afrique inde mum tigi tigi ko adan wona mere ɗum waɗi defte ɗe fof mbi ko adan hay sa ndaari aljanna ɓe mbiyatama ko jannatul adan sa ndaari tawreta ɓe mbiyatama ko gan adan sa ndaari zabour ɓe mbiyata ko gan adan sa ndaari injil ɓe mbiyata ko gan adan sa ndaari qur'ana ɓe mbiyata ko jannatul adan donc firti tan ko paradis d' afrique aljanna afrique paradis afrique aljanna afrique nde noon pullo yaltani immaki caggal dingere adan yimɓe heewɓe mataw ko wasde wittude waɗi ɗum walla yawnade walla heñade walla yidde jiidude e leñol ngol yiɗi no feewi yidde neɗɗo noon ha pawa e mum ko ala e mum wona hunde ɓurde sabu ɗum kadi añde neɗɗo ha pawa e jikku bonɗo e dow muɗum taw ala hen ɗum kadi wona hunde ɓurde yimɓe heewɓe ne mbiya fulɓe gimmi koye endo en ene mbiya fulɓe gimmi koye safarɓe ene mbiya fulɓe gimmi koye firawna en ene mbiya fulɓe ko waɗa métis koko jilli ko mbaji ɗum fo wona hunde wonde sabu ɗum ko heewi hen ko pular wiyata ko junnitaki koko weñi pullo immaki hay e leñol gotol fulɓe jibina koye dingere adan nokku ngu noon tigi hande feccima woni leyɗele leydi puɗdi leydi nebbi e leydi makama ɗeɗo leyɗele tati ɓuri hen tengtinde leydi puɗdi ɗum woni Éthiopie hande leydi nebbi ɗum woni Soudan hande leydi makama ɗum woni Égypte hande wona mere ɗum ne hedde hakkillaji yimɓe ɓe ha joni mi anda so ɗon nana yimɓe ne mbiya boɗewal makama firti ko boɗejo Égypte nden noon fulɓe jibina ko fuɗnangue Afrique woni Éthiopie Kenya Somalie Djibouti Érythrée Soudan Égypte hande ha Tchad ko ɗo neɗɗo fuɗɗi ko ɗo fulɓe jibina caggal mum noon ɓe dannima ɓe jeehi nokkuji kewɗi ɓe naati ko wiyete péninsule asiatique ko hande c' est à dire péninsule arabique fulɓe heewɓe koɗino leyɗele arabeɓe hande ɗum waɗi fulɓe ne Yemen fulɓe ne Afrique fulɓe ne Yemen fulɓe ne Arabie Saoudite fulɓe ne Dubai Koweït Bahrain ha Iran